Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: النهي عن الخروج من الطاعون أو الدخول في أرض هو بها. Haɗegol yaltugol leydi ka nawnaare hunnunde woni. Taa'un ko nawnaare yanoore fayda raaɓaynde, won nawnaare hulɓininde raaɓaynde, wano Ebola, wano kolera, sifa wano ɗen nawnaaje ɗe tawata si nangi raaɓay. Yaltugol e leydi ka ɗen nawnaaje woni doga, yaha e leydi goo ka ɗe alaa. No haɗa ta tawa on tii no yooɓii ɗe. Tawa no yooɓi awdi ndin, naɓa ndin ɗon awdi saakoya kadi e woɓɓe goo. Si tawii boneeji ardii, tawii bee bone goo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. O wonugol ɗon kanko, si Allahu dandii mo o daɗa, si Allah hoddirii yo nawnaare nde yana e makko, nde yana e makko, kanko tun no ɓuri o dogugol o yalta tawa nde nangiino mo, o yaha o raaɓinoya nde woɓɓe goo. Awi dukhuli fi ardin huwa biha. Haɗegol kadi naatugol e leydi ndi nden nawnaare woni e muuɗum wonande wonnooɗo yaasi. Wota on tigi nanu kadi wonde nawnaare raaɓaynde no e leydi no saakitii, no nangi yimɓe buy, woɓɓe maayi, woɓɓe no ka laptaaneeji, on tigi immoyoo ton doga ara naata e ndin leydi ɗon. Allah o wi'i en e nokku goo, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Ta on ƴettu juuɗe mon ɗen naadon e mayde. O wi'i nokku goo, "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Ta on warto, Allah no yurmini on. Sabu raaɓugol ngol ɗo, en janngiino ɓaawo ga, wonde no haɗa nawnuɗo o argol o hoɗa hakkunde selluɓe. Wonde raaɓugol ngol no waawi waɗde kono ko e doruye Allah. Haa ɗo haɗi, o maaki mo gelooɗi muuɗum, mo daabeeji muuɗum wondi e ñawu raaɓayngu, wota o jillindir daabeeji makko ɗin ka ornde maa ka yarnde e ɓe daabeeji mum selli. En jannguno wonde o wi'i kadi, e raaɓugol alaa, katinagol alaa. Mbiɗen hakkunde ɗum ɗon, ɗa o tabintinni raaɓugol, ɗa o riiwi raaɓugol ngol. Ka o tabintinni ɗon, e koddoruye Allah, no wona sabu nawnaare raaɓaynde nden, wonduɗo e mayre si ɓattondiri e mo wonda e mayre ka raaɓa e koddoruye Allah. Ka o riiwi ɗon, ko sikkugol wonde kala nawnaare raaɓaynde mo ɓattike tun nangay mo, kayre tun, o woye. Sabu na pellet no woodi wonduɓe e nawnaaje raaɓayde ɓe jillondira e selluɓe, Allah danda selluɓe ɓen few. Yi'aama ka, pellet yi'aama. Naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on haɗi, anil khuruji, gaayi yaltugol, minal ardi, e leydi, allati, ndin, waqa'a biha ta'unu, ndi yani e muɗum ɗe nawnaaje raaɓayɗe. Awi dukhulu fiha, ma iwgol e leydi goo naata e ndin leydi ndi nde nawnaare raaɓaynde saakiti e muɗum. Lima fi dhalika, sabu ko woni e nder ɗum ɗon, min at-ta'arrudi lil bala'i, e weeɓitanagol jarrabuye. Jarrabuye accu kanko o ɗaɓɓite, woto ɗaɓɓutumo dey. Ta weeɓutu hoore ma, ɓanna hoore ma e jarrabuye. Si a dogi a yahi e leydi ndi nawnaare raaɓaynde saakiti e muɗum, a weeɓiti hoore ma e jarrabuye, si koddoruye Allah tawti ɗon, no gasa nange. Wa hatta yumkina hasrul maradi fi da'iratin muhaddadatin. Kadi fii yo newo e howgol nawnaare nden, ɓittina nde e nder kare hun faaɗukun, happakun, ko si tawi wonɓe nder ton ɓe dogaali yalti. Fii yo nawnaare nden nde ataake nde howe, nde sakke haa ka ɓuri faaɗude beru ka nde woni ɗon, hara nde diwaali ɗon nde yahoy nokku goo. Allah no waɗa sabu hara yimɓe wonɓe nder ɗon ɓen ɓe yaltaali ɗon ɓe yahi. Wa man an ek sabu haɗugol kadi lintisharil waba'i, saakitagol o waba'u. En wiyete ngo waba, waba'u ko Arab, ani ko nawnaaje hulɓiniiɗe raaɓayɗe. Wa huwa ma yu'abbaru anhu bil hajri as-sihhi, ko ɗum hannde ɓe wi'ata hannde konngol kesol wonangol e wowleede fii nden nawnaare ɗon, ɓe maana nawnaaje raaɓayɗe ɗen fii etagol hara ɗe saakitaaki, ko waɗugol nawnuɓe nokkun gootum, hiwa ɓe, howa ɓe tawa naatataa ka ɓe woni ɗon, si wonaa hebuliiɓe, annduɓe fii muɗum, waɗuɓe ko Allah watta sabu haa ɓe hiwo, hara nanngaali ɓe, hara ɓe waɗi ganji, ɓe waɗi protesi hoore maɓɓe, ɗum wiyetee alhajru sihhi, yani ko protection sanitaire. E haɗugol jillondirgol sabu cellal. Maana nawnuɓen ɓe haɗe yaltugol yaha jillondira e selluɓen. Selluɓen haɗe naatugol ka ɓen nawnuɓen woni ɗon. Maana nawnuɓen waɗe nokkuure ɗon kamɓe tun woni ɗon. Selluɗo arata ɗon, kamɓe kadi ɓe yahata ɓe tawya selluɗo. Ɗum wiyete hasrul maradi fi da'iratin mahdudatin, yamma alhajru asihhi. Leɗɗen fof no jogii ɗum hannde. Jogiiɓe nawnaaje raaɓayɗe ɗen, hara hiɓe waɗana kamɓe on ka ɓe wona feere ka opitooji. Rawa Tirmidhiyu, Imamu Tirmidhi o filli, wa qala hasanun, hasanun sahih, o wi kadi konko o filli kon on hadis ɗon himo moƴƴi, himo selli. Imamu Tirmidhi ɓuri lollirde o mustalaha ɗo, hasanun sahih, no moƴƴi, no selli. Hi, si en wi sahih, huwa hasanun wa ziyada. Ko fii honɗum o wi hasanun, o wi kadi sahih? Karamokoɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓen luttuɓe ɓen, ko ɓe wi'ata ɓen hadisun hasanun, ma ɓen hadisun sahih. No annda sahih ala daraja min al hasan. Ko fii honɗum o hiɓɓinirde kanji ɗo? Ulamaul hadis no janti ɗon piiji bus nder ton, ɓayna ka fannu ɗum ɗon, wonɗen en ala e wowlude, nande ma en annda, kono no juuti. O itti an Usamata ibni Zeydin, o itti Usama ibnu Zeyd. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhakara ta'una faqal, wonde nulaaɗo Allah on jantike fii ñabbeeli waba'uuji raaɓayɗi, ɓaawo o jantike fii majji, o maaki, baqiyatu rijzin aw adhabin ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il. O wi o ta'una, ma ta'unu, ɗum ɗo ko ko heddi lette, ko Allah nelno immini e jama goo e banu Isra'ilayankoɓe salinoɓe ɓen. Lette ko o lettirno ɓen, ko ɗum luttiti batte ɗum woni ɗi ñabbeeli raaɓayɗi. O wi, "Fa idha waqa'a bi ardin", si ɗum ɗon yani e leydi, Ɗum suppitike e leydi. Ɗum saakitike e leydi, on anndi, wa antum biha, tawa hiɗon e ndin leydi ɗon, fala takhruju minha, tawa yaltu ka leydi ɗon de, haa yooɓoɗon ndin awdi saakoyon ndi nokku goo. Wa idha waqa bi ardin wa lastum biha, si nden nawnaare ɗon yani e leydi, tawi on alaa e ndin leydi ɗon, fala tahbitu alayha, wota on cippo e ndin leydi ɗon. Anndi jaka? Précaution ji ƴettanooɗi ɗo ka Ebola ɗo, jaka no hawrondiri e lislaamu on de. Anndi nokkeeli buy on tumaati, ka aéroport ji, a tawi ɓe windi ɗon, waɗi plaque wi njani, min rentini on yahugol e ɗe leyɗe ɗo, La Guinée, Sierra Leone, Liberia. Ko nden hitan ɗon, nden hitan ɗon mi yahuno Amérique. Mi yewto mi tawi ngin plaque wi no windi ɗon, moolanangi Allah New York ɗon. Ɓe joɗɗino men non ko ɓadi leere ɗiɗi. Hiɓe ekkintinna men ko honno, yani ko honno men ndaarirta température amen on. E kadi ɓe jonni men téléphone. E ndaari kun température, ndaari kun e buk. Bimbi ko e men ndaar température on men winda. Men nodda ɓe. Men wina men ndaari température on ko 36, c'est normal. Kiikiiɗe kadi ko be men maɗɗo kun ɗo men ndaara. Ko kun siiki ka kun maɗɗi haa kun siiki wo ko ya yaltin kun ndaara ko windi ɗon. 34, 36 fof haray problème alaa. So woni 39, 40, haray woni problème. Ɗum kadi winda ɗon. Waɗa ɗon bimbi kiikiiɗe, waɗa da to nodda ɓe nawa ɗo kadi mi ndaari mi tawi haray miɗo e jam. Balɗe 20. Ɓay men, men faamondirta e maɓɓe. E musidɗo men docteur Balde wonɗo e mo gollida e maɓɓe, o wi jooni min, men faamondira e menen, on tumata mi waɗnan compte rendu. Ɓaawo timmi, ɓe addani men lettre félicitation. Ɓe inni, "Awa, men jarni on haray hiɗon e jam." O nawna. Jooni o newnama jooni jindugo ka leydi. Idan ɗo Nelaaɗo attike ɓe ɗum. Aɗo maaki si ɗum yani e leydi, tawi a alaa ton, wota dogu yaha. O wi, "Habata. Fala tahbitu." Hubut, ko iwgol dow cippo. Ko ɗum wasi, an avion, ɓeynata nazarati ta'ira. Ko habatat, cipporgol doy, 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 doy. Maana, a sikka en la no annduno, aray e zaman tawa yimɓe ko dow iwata ɓe cippo. Ala kulli, nande ma ƴettade nde wonde science, ma ɗuma, kono no wawi faamaade. Oɗo hadis, hadis on no selli. Ɗum ɗo no holli wonde ɓiɗɗo Adama no teddi. No holli cellal no hitti. No holli nawnaare ko tana ko albalaawo. No neɗɗo waawi tororde Allah wo ƴetta sabuuji ɗin fii yo sellu, yo waɗu. Rentagol dandata koddori Allah de. Kono non, rentagol no ɓuri ñawndagol. Rentagol hara barmaali no ɓuri haɓɓaneelan ɗo, ƴiiƴan ɗan taƴa. Wa rawa al-Bukhariyu an Ibn Abbasin, Imam al-Bukhari o filli o itti Abdullah ibn Abbas, anna Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, wonde Sayyidina Umar oɗo, kharaja ila Shami, o yaltino o Madina, o fokkiti Shami. Hatta idha kana bi sarghin, haa o hewti e nokku no wiyete Sargh. Laqiyahu umara'ul ajnadi, jaɓɓiimo ɗon généraux ɓe armée ɗen, umara'ul ajnad. Umara ko jam'u amir, amiral. Ɓe ƴetti ɗo amiral, admiral. Ani gradeji ɓurɗi towde ɗin. Admiral ka, maréchal, amiral, admiral. Amir, ko e amir ɓe ƴetti. Yikkani ko yamirowo on. Umara ko jam'u amir. Ajnad ko jam'u jund. Koneeli ɗin. Jund ko koneeli, mufradu ko jundi. Hooreeɓe konuuli ɗin, ɓe ari ɓe hawri e makko ɗon. Wano homɓe? Abu Ubaidatu ibnu al-Jarrah, Abu Ubayda. Honno wiyete? Abu Ubayda ɗum ko jammore nden non. Ah, goto woni jungo. Ah, Amir ibn Jarrah, Abu Ubayda, Amir ibn Jarrah. Wa ashabuhu, e ɗi mawɓe makko ɓen. Fa akhbaruhu, ɓe yeeti Umar, kanko Umar woni Amirul Mu'minin. Ɓe ɗo woni Umara'ul Jund. Ɓe wi mo, ɓe humpiti mo annal waba'a qad waqa'a bi ard Shami, wonde albala'u waba'u nawnare raɓaynde yani e ndi leydi Shami ndi o fokkiti e mum ndi. Ebola no ton. Taw yawde. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wi, fa qala Umar, Umaru jaabiɓe o wi, "Ud'u li al muhajirin al awwalin." O wi, "Noddanelam fernoɓe aramɓe ɓen." Fada'ahum, o noddi ɓe, fastasharahum, o diisiniɓe. O wi, "Ko on ɗum yiɗo? En fokkiti, kono en nani probléme no ton, Ebola no ton." Ko misal tun Ebola on de, ko nawnare raɓaynde, homde, kono famora tun. Fa akhbarahum anna al waba'a qad waqa'a bi Shami, o humpiti ɓe wonde waba'u nde nawnare ɗo yani Shami ka fokkita ton. Ko honɗum wiɗon? Fakhtalafu, ɓe lutondiri ka pehe. Fa qala ba'duhum, woɓɓe maɓɓe wi, "Qad kharajna li amrin," en yaltani hunde, "wala nara an narji'a anhu." Ɓe wi, "Menen men yi'a en yilto accen nden hunde ɗon, hara en hunnali nde." Ko goɗɗum fokkitan nde, jogi vision, en jogi objectif ko yaltan en kon, men yaali en yilto, hara ɗum ɗon timmali. Wa qala ba'duhum, yoga e maɓɓe kadi wi, "Ma'aka baqiyatu nnasi wa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Ɓen hey, ko caamatoyi, fayda caamatoyi yimɓe ɓen wonduɗa e mum ɗo. Ani ko suɓa suuta en. Wondiɓɓe nelaɗo ɓen, mana kummaluɓe ɓen, e staff top on, ko ɓe wonduɗa e mum ɗo. Si a riski ngurdam ɓe ɗo, ko probléme. "Wala nara an tuqdimahum ala hadha al waba." Men yi'a ya ƴettuɓe naɓa e o nde nawnare ɗo. Pehe. Ni kala ka probléme yani, ko heewi kon fii ɗaɓɓugol solution probléme o yimɓe yeddondiray. Ɓeeɗa e ndaari ko fokkitana kon, objectif on, ko yo khalifa on yaw hewtoya Sham. Uddita Baytil Maqdis. Hendo saabije ɗen. Joɗɗina joɗɗinte ɓen. Holla doole état islamique on. Ɓe wi ɗum ɗo, ɗum ɗo ɓe yaa ɓe ɓattike, ɗum fotaaka yilteede. Hara ɗum non laataake. Par ce que déplace gol chef de l'état wela fi sono o sono. Ndaar no ɓe ni mahi wakkirude. Ɓeɗa ndaarin he, ɓeɗo ko ɓe woni ko'e ɗen. Allah dandu en yaagol ɓeɗo e nawnaare raaɓoore heɓa ɓe, ɓe maaya. Haray état on laƴi. État ko yimɓe kelɗuɓe ɓen, ɓeɗo jogi état o. Yilto. Si laataaki hannde, laatoy to janngo. Ɗon ɗo si diisiniiɗo heɓi ɗe ɗo pehe ɗiɗi, o jiɓoto ko honɗum o ƴettata koy. On tumaati, fagala, "Irtafi o anni." Mi yaafi kon jooni, yahe. "Irtafi o anni," si lanɗo wi ɗum hara ko fof yo yaltu. Fof yo yaltu, dégagé, yahe. Haa yo miijito. Summa qala, on tumaati o wi, "Ud'u li al ansar." O wiyani, no wiyete no protocole on. Protocole on o wi noddaninta kamɓe ɓen. Ɗo ko ferɓe ɓen o noddi, kummaluɓe ferɓe ɓen, ɓe ari, ɓe addi pehe ɗiɗi, luutondirɗe. Ɓeeɗa wi yo yahu, ɓeeɗa wi yo yilto. O wi ɓen no yo ɓe yahu. O wi noddanin kadi ta kamɓe ɓen. O wi kanko no Ibn Abbas, kanko woni protocole on, fa da'awtuhum, mi noddi ɓe ɗo ta kamɓe. Falam yatakhallaf minhum alayhi rajulani. Aw falam yakhtalif minhum alayhi rajulani. Ɓee ɗo worɓe ɗiɗo luutondiraali e hoore Omar. Maana ɓe fof ɓe woli konngol gootol. Fa qaalu, ɓe inni, "Nara an tarji'a bin nas." Menen ko min yiltodo e yimɓe ɓe, ƴettu yimɓe yiltoɗo. "Wala tuqdimhum ala hadha al waba." Wota ƴettu ɓe naɓa e o albalaawo ɗo. Idan ndeya feere, ɗimmere feere, ferɓe ɓen nde heɓi cembe doole. On tumati, fanada Umaru fi nnas. Umar ewni non hakkunde yimɓe ɓen. Décret. O wi, "Inni musabbihun ala dhahrin. Fa asbihu alayhi. Inni musabbihun ala dhahrin. Fa asbihu alayhi." Konngol ngol mi yiyande aranere nden, kono ko faanda ɗo, o wi, "Bimbi subaka, mi weetan aray mi ƴawi e hoore mbaɗɗateeɗo hoore zahar." Yani mi bimbi subaka min mi waɗɗoto. Onon kadi mo ɓe bimbi subaka yo ƴaw e hoore mbaɗɗateeri mum. Qala Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, o wi, "Afiraran min qadarillahi?" Yo ni wete subaka tun khalifa ƴawa e hoore, yani Amirul Mu'minin bimbi subaka ƴawa e hoore mbaɗɗateeri maɗa huccita, fof yo ƴaw e hoore mbaɗɗateeri mum huccita. On dogay koddori Allah. Fa qala Umar, "Law ghayruka qalaha ya Aba Ubaida." Hara ko goɗɗo go wolno ɗum, ya Abu Ubaida, hara na an. Na'am, nafirru min qadarillahi ila qadarillahi. Meɗen dogude iwa e koddori Allah, doga yaha kadi e koddori Allah. Na angal hoolagol koddori Allah. Ko men dogu ka koddori e, men yaha e koddori e. Sabu hannde wonno oɗo ko général, on général armée, on maréchal on ni. O wi hara ko goɗɗo go wolno ɗum, yani si ko goɗɗo go wolno ɗum, kasa ko wallitano ɗo focce. Naam. Ara'ayta, ndaari, law kana laka iblun, har a marno gelooɗi, habatat wadiyan lahu adwatani, ɗin gelooɗi maaɗa ɗi ari e caangol, caangol ngol no mari, dunkiiji ɗiɗi, adwa, ko gaɗa e gaani. Ihdahuma khasbatun wal ukhra jadiba. Dunkiire goo no hecciɗi, no mari huɗo, no mari ko ñaame, no mari wulunde e geenal, e jooban. To no yoori ken jadba, no yoori ken, fus alaa ton. Alaysa in ra'ayta al-khasbata ra'aytaha bi qadarillahi? Ene, si a ƴetti ɗi gelooɗi ma, a naɓi ɗi ka dunkiire marnde nguure ko ñaamete, ɗi a ayni ɗon ɗi ñaami, wona e koddori Allah naɓuɗaa ɗi? Wa in ra'ayta al-jadbata ra'aytaha bi qadarillahi. Si a naɓi ɗi kadi ka yooriɗa, ɗon kadi a ayni ɗi ɗon, wona e koddori Allah. Qaala, on tumaati o wi'i, hombo? Ibnu Abbas. Fa jaa Abdurrahman ibnu Awfin. On tumaati Abdurrahman ibnu Awf o ari. Wa kana mutaghayyiban fi ba'di hajati, hari himo wirni e yoga e haaju makko, mo yahi huntugol haaju makko. Ko yewtaɗo ko fari o tawaaka, ko ferɓe ɓen ari, ko taakam ɓen ari kon fof tawi o tawaaka. Fa qala, o maaki, "Inna indi fi hadha ilman." Min ɗum ɗo miɗo mari gandal, miɗo mari gandal e nde toɓɓere ɗo. No woodi ko mi andi e nde toɓɓere ɗo. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, mi nani Nelaaɗo no maaka, "Idha sami'tum bihi fi ardin," si on nani nde nawnaare ɗo e leydi, "fala tuqdimu alayha," ta on are ndin leydi ɗon dey, Wa idha waqa'a bi ardin wa antum biha, si nde nawnaare yani e leydi, tawi hiɗon e ndin leydi, fala takhruju, wota on yaltu ka leydi ɗon firaran minhu, sabu doggol nde nawnaare. Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin. Ɓeya fof ko onno e wowlude ko haqqille, ko pehe, ko etagol, ko ɓe ndaara ko tañini kon ɗo ɓuri moƴƴude kon wowla. Kono hari ɓe alaa nas. Abdurrahman bun Auf taƴaniiɓe haala ka. O wi min Allah sallallahu alaihi wasallam maaka ɗum ɗo. Qala Ibn Abbas wi, "Fa hamidallaha Umaru thumma insarafa." Umaru yetti Allah, on tumati o yilti. O hooti, o yehi. Fa hamidallaha Umaru. Na fa hamidallaha Umara de. Hein? Ɗo min babi taqdimi al-maf'uli ala al-fa'il. Idan, ko ni l'islam men on acca hay huunde. Ko tawata nafoore ɓiɗɗo Adama no e muɗum, sina l'islam on addi solution ɓurɗo labeede. Addi ko yimɓe njaɓa e gollitira, ka ɓe acca e ɗon. Si ɓe njaɓa e gollitiri, ko hoore maɓɓe nafata. Si ɓe acci ɗon lorra kan, ko hoore maɓɓe yantata. Tayib. Istihbabu dhikri al-mawti wal isti'dadi lahu bil amali. Dambugal goo ko fii yiɗugol, yiɗegol, anndutugol mayde sownowo, heblorana mayde nden golle. No jeya e ko watta haa aduna on naata e ɓernde neɗɗo, haqqille makko ɗen hucca fi, jokka fi aduna on tun. Fayda tanaaji ɗin, tawa hiɗi foygitanimo yejjutugol fi mayde nden. Sabu na ñande wo neɗɗo annditi fi mayde, annditi fi qaburu, wattegol nder ton, ubbe ton, ñola. Ko welno fof metta e fewndu ɗon. No yiɗa. Yo on tigi préparano kadi mayde nden de, ko honno mo préparanto mayde o habbora nde? Ko golle moƴƴe. Raghaba shari'u fi tadhakkuri al-mawti wal istidad lahu bil amali salih. Waɗowo sharia o rerɗini anndutugol fi mayde nden e heblo habbora nde golle moƴƴe. Wa adda dhalika min dalailil khayri. Waɗowo sharia on konti ɗum ɗon, limi ɗum ɗon, wattidi ɗum ɗon, wonde ko tindinta tindinoreeji moƴƴere. Si neɗɗo no anndita sownowo mayde nden, no heblanaade kadi mayde nden, heblanaade golleeji moƴƴi, ɗum ɗon no holli wonde oɗo ko neɗɗo moƴƴo, ko moƴƴere kadi woni yeeso makko. Fa an Ibn Umar radiyallahu anhu, ittama e Abdullah ibn Umar, yo Allah weltana mo, weltana o ben makko e sahaba ɓen fuu. Qala o maaki, ataytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ashira ashratin. Mi ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ashira ashratin. E ko mi sappaɓo sappooɓe. Ashira ashratin. No wi'e ashira tis'atin. Sappaɓo njeenayooɓe. Yani njeenayo min mi watti 10. No wi'e ashira ashratin. Sappaɓo sappooɓe. Ɗon ka sappaɓo imo naati e nder sappooɓe ɓen. No Arabu no wowlira no. Ashira ashratin, miɗo wondi e yimɓe 10 mana. Ko min non timmintini 10. Fagama rajulu min al ansar, gorko e ta kamɓe ɓen Madina, o immi. Fagala, o wi, "Ya Nabiyallah, man akyasu nnasi wa ahzama nnasi, wa ahzamu nnasi?" Ene Nelaaɗo Allah, ko hombo yimɓe ɓen, hombo ɓuri ƴoyde e yimɓe ɓen fow? Ko hombo ɓuri fellude jogaade pellital, hazm? Ko pellital, hombo ɓuri, yani, akyas, kayyis, ko ƴoƴuɗo, kala banteejo, finuɗo. Yimɓe fof hombo ɓuri finude, hombo ɓuri ƴoyre, hombo ɓuri jogaade pellital, wiyete azmu, ko décision eɓɓugol huunde waɗande kadi. Hombo ɓuri kelɗude e yimɓe fof telen e cenɗe ɗiɗi ɗo? Qala, Nelaaɗo maaki, "Aktharuhum dhikran lil mawti." Ko yimɓe ɓen fof ko ɓuri e ɗiɗo ɗiɗi, ko ɓuroowo ɓe anndutugol mayde nden o. Wa aktharuhum isti'dadan lil mawti, ko ɓurɗo ɓe heblanaade mayde nden on. Ulaika al akyas, ko ɓe woni ƴoƴuɓe ɓen, ko ɓe woni finuɓe ɓen. Dhahabu bi sharafi dunya wa karamati al-akhirati, ɓe yaadi e teddungal aduna e teddungal laakhira ngal. Enen sharaf e karam ko gootu, fof wiyeten ko teddungal. Ɓe yaadi e teddungal aduna, ɓe yaadi e ɓural laakhira ngal kadi, fof ɓe heɓi. Wa anhu qal, ittama makko kadi o wi, kanko Ibnu Umar, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Akthiru min dhikri hadhimi ladhat." Ɗuɗɗine andutugol taƴoore mbelanji, dakammeji, tuttinoore muynoowo, no maɗɗinooɗo no muyna, no siiɓo dolarji, euroji, faranji, VAJ, no ƴawa, no jolda, sirenji no siika, potteɓe hewti, excellence, docteur en, ɓe pottitaneɓe, weƴƴite, ɓanne. Ko lewñi, ko foti, ko welata wonki, aren tetta ɗum tak. Ka an lam yakun, a sikka hande ɗum waɗaade. Inne awa ko fure on, ko koor on. Anditende, hebbine anditugol fi mayre. Rawahu Tabarani bi isnadin hasanin. Ko Tabarani ko filli, rawahuma Tabarani. Ɗiɗo batteji ɗiɗi ko Tabarani filliɗi ka deftere muɗum e tugorde moƴƴere Cheikh Albani wi, tugorde hino selli. Kono ko tugorde selli wona laawol ngol Tabarani fillori ngol. Ɗi batteji no fillora laawi goo, arna ka Tabarani. Ɗin toon no selli kono ka Tabarani sella. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi qawli Allahi ta'ala, ittama Abdullah ibn Mas'ud, o itti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo maaki, e ngol konngol Allah ka Allah wi, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam," ka Allah wi ɗo wonde mo Allah muuyani peewal, mo Allah muuyi fewnugol wo, Allah yanyay ɓernde makko nden, yanyira ɓernde makko nden fil Islam. Qala, Nulaaɗo maaki e o aya ɗo, firgol mo, "Idha dakhala an-nuru al-qalba infasaha wa insharaha." Si woni annoora jalbeendi naati e ɓernde, naati e ɓernde nden, ɓernde nden uddito, ani yaaja, infasaha, fusha ko yaajeende. Inshara, shar, fayin kadi ko fonti. Ɓernde nden fonto, nde yaaja. Qaalu, ɓe wi, "Hal li dhalika min alamatin yu'rafu biha?" Ɓay ko ɓernde nden ga andata ko, a yiyata ɓernde tawi yaajino joni hari, nane hari ko 2 mètres longueur, 2 mètres largeur, joni wonti 4 mètres longueur et largeur. O wi ɗum ɗo yaajugol ɓernde nden, si annoora naati e mayre, nde fonto, nde yaaja, ɗum no jogii maande, no andora. Qala, no maaki, "Al inabatu ila dari l khuludi, wat tanahi an dari l ghururi, wal istidad lil mauti qabla liqa'i l mauti." O maaki ɗum no mari maande, no mari no andire. Honno ɗum andirte? O wi ko yiltitagol, al inabatu ko ruttagol yiltito ila dari l khuludi, faade e galle luttal. Galle ka luttete ton. Galle poomaaje ɗen, ɗum ko laakhara. Wat tanahi, e woɗɗitagol, tanaha, woɗɗitagol an daril ghururi, ga e galle ɗayne. Ghurur ko janfa, ko ɗayne, ko jokkugol goɗɗum sikka no kelɗi tawa kelɗa. No wayi joni ghurur, no wayi joni no goɗɗo faalaɗo nangugol nagge jallunge. Andi menen ko men yimɓe fulawa, ko ɗum min piyata mise, ko men yimɓe wuro. Joni, si nge jalli ko ya waɗu lankal, joni a faala naɓugi ka woɗɗi. Lanɗan ɗan ko ya tamuɗan. Yaltina gokku tun ni, metta ɗon tun. Leno lewji koy. Ko woni nder ɗo kon, na sama kala, accu mi jokka. Nge jokka ɗon, nge jokka, tamaw. Yaɗande, waɗani jungo, ke ɓatto tun waɗani. Nge darto tun ɓanna. Nge sikka ngen to joni, nge fokkita tun kadi, nge jokke ɗon ha ñobbira seeɗa seeɗa. Sa tawi nge fuɗɗi nge dartade, nge sattinoyi, on tuma ɓanna ko ɗum nge talaw. No weliti, accu mi jokka. Jokka ɗon ko wiyete ghurur, gharrahu. Pottitagol galle ɗayne, aduna ɗayne. Endoɗa ko weli, aduna wiyema he ɗum luttay kori. Ko kuday ni, hakkilo. Jokku, muytu. Nde wotere tan wiya kat, ye, ko fewndo ɗo, ii, ko fewndo ɗo dey. On tigi woɗɗito ɗum. O wi, "Wal istidad lil mawti qabla liqa'il mawti." E heblanagol mayde nden ko adi hawrugol e mayde nden. Préparo law ado mayde nden arde. O wi ɗiɗo tati si timmi on tigi, haray holli wonde annoora liimanu naati ka ɓernde makko, ɓernde makko nden yaaji. Kono si tawi neɗɗo fii laakara o na haaju makko few. Aduna on himo ngati e muɗum, no kumi jonjo wi sukkorta njuuri non. Tawi si mayde ɗum o miijata ko wowlata, o miijata ɗum o yaalata ɗum few. Ɗo, ɗum ɗo kadi ko maande honɗum? Ko maande wonde ɓernde makko nden annoora diina kan naataali ton few. Rawahu Ibnu Jarir, Ibnu Jarir Tabari fillimo, "Wa lahu turuqun mursalatun wa muttasilatun yashuddu ba'duha ba'dan." Oɗo hadis no mari laawi. Goɗɗi goo ko mursal, wiyete mursal ko taabi'iijo wi'a ko Nelaaɗo maaki, hara wonani fi sahaabaajo mo ƴetti juuɗe mum on. Kono goɗɗi goo no jokkondiri, o wi ɓay hiɗi ɗuuɗi, goɗɗi sembinay ɗiya, ɗi wallindiray, ɗi tambondiray. Dambugal goo, karahatu tamannil mawti. Ko añegol yelagol mayde. Yukrahu lil mar'i, no añana neɗɗo on, an yatamanna al mawta, nde o yeloto mayde. Aw yad'u bihi, ma o toro Allah fi mayde. Sabu honɗum o tororo Allah yo maayu? Li fagrin, ko sabu basal ngal o heɓi. Hakken basal ngal tawi ala ko ƴama, hey, sinde se aden maayo. Hey, Allah yo waran non. Iway ngal e nde tampere ɗo. Aw mardi mara ko nawnaare heɓi mo. O nawna, o inna moodi jooni yo Allah waran non. Aw mihnati mara ko jarrabi e tampere, sokegol, e lettegol. Aw nahwi dhalika ma ko nandi e ɗum ɗo. Lima rawahul jama'atu, sabu ko jama on filli. An Anas ɓe Anas. On ɓe woni o jama. Ko enen ɗo? Ko on ɓe? Njeɗɗo ɓen. Hon ɓe woni ɓen? Sahiba as-sahihain. Ɗum ko le Bukhari e Muslim. Ashabu sunan al-arba. Ɗum ko Abu Dawuda e Tirmidhi e Nasa'i e Ibnu Majah. Woni njeego. Imam Ahmad wattike maɓɓe woni njeɗɗo. Ɓeeɗo fof no filli o hadis ɗo ɓe itti mo e Anas. Wonde Anas wi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, Nelaɗo Allah o maaki, "La yatamannayanna ahadukumul mawta li durrin nazala bihi." Wota yelo dey, o addi nun tawkid. Wota yelo ko satti wo ko satti goɗɗo e moɗon mayde sabu lorra cippiɗo e makko, lorra heɓuɗo mo. Fa in kana la budda, si tawi feere ala, o woni mutamanniyan ko yeloto lil mawti wonde mayde, si tawi o tampi ha tawi joni be o yelo mayde nden, falyaqul, yo wi'u, "Allahumma ahyini, Allah wurnan, ma kanatil hayatu khayran li, fannin ko ngurnan ɗan ɓuri moƴƴande lan. Wa tawaffani, awa warami kadi non, idha kanatil wafatu khayran li, si tawi ko mayde nden ɓuri moƴƴande lan." Si tawi be o yelo yo wiiru ni, Allah wurnan fannin ko ngurdan ɗan ɓuri moƴƴande lan. Allah waran si tawi ko mayde nden ɓuri moƴƴande lan. Wa hikmatu nahyi an tamannil mawti, o wi hikma on nafoore nden fi haɗugol yelagol mayde, ma jaa min hadisi Ummil Fadli, koko ari kon e hadisi mo Ummul Fadli fillani en, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wonde Nelaɗo Allah on, dakhala ala al Abbas, Nelaɗo naati ka Abbas woni ɗon. Abbas ko bappa makko. Wa huwa yashtaki, tawi bappa makko no wullito, no oona, no otta, no tampi nawnaare. Fatamanna al mawta, o yeli mayde nden, o wi, "Moodi Allah yo waran non, mi tampi, mi tilfike, mi yirgike, mi lolike, mi tampini yimɓe yangotoɓe fi am ɓen. Allah waran non." Wa qala, Nulaaɗo maaki, "Ya Abbas, ko an yo Abbas, ya amma Rasulillah, ko an yo bappa Nelaaɗo Allah on. La tatamanna al mawta, wota yelo mayde dey. In kunta muhsinan, si tawi ko a moƴƴinɗo e nder ngurdam maɗo, hiɗa wadde ko moƴƴi, tazdadu ihsanan, aray a ɓeyday moƴƴere, ila ihsanika, faade e moƴƴere ma. Ngurdam maɗa si juuti ko e moƴƴi wonnoɗa, a ɓeyday kadi e balɗe ma wonɗe yeeso ɗe moƴƴereji watta e moƴƴereji ɗi wannoɗa ɗin. Ɗum ɗo khairu laka, ɗum ɓuri moƴƴande ma. A wattugol moƴƴere e hoore moƴƴereji ɗi, ɗum ɓuri moƴƴande ma. Wa in kunta musi'an, si tawi a woni noon ko a wonɗo e wadde ko boni, fa in tu'akhkhira al mautu, fa in tu'akhkhira tasta'tibu, khairun laka. Si tawi a nennanama mayde nden, no gasa tuuba, tasta'tibu, fela hoore ma. Eh? Fela hoore ma, toroɗa Allah yo Allah yaafo ma, khairu laka, ɗum ɓuri ma moƴƴande. Fala tatamanna al mauta, wota yelo mayde dey. Rawahu Ahmad wal Hakimu, wa qala sahihu ala sharti Muslimin. Ko ɓeydo fillimo Hakimu Naysaburi inni hadis on no selli, himo hawrude e shartiji ɗi Imam Muslim wallinni fi yettugol hadis. Fa in khafa an yuftana fi dinihi, si neɗɗo on huli noon taw fitine e diina makko kam, innahu yajuzu lahu tamanni al mauti duna karahatin. Si neɗɗo huli taw fitine ka diina makko, hara no dagi ka o yelo mayde nden, hara ɗum kadi añaaka few. Si honɗum, masalan, si heeferɓe ɓe nangi on tigi, ɓe lettimo, o huli ta lette ɗen waɗu haa o yedda Allah. O wowla ko haana wowlde, ma ko waɗa haana wadde, ma ɓe haɗa mo juulugol, ɓe haɗa mo hoorugol, ɓe haɗa mo rewgol Allah, ma ɓe fawa mo shirkuuji. Ɗo so welike Allah yo waran non, hara ɗum ɗon waɗaali, ɗum haray añaaka. Ay, fa mimma hufiza an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qawluhu fi du'aihi, no jeeya e ko maandita kon e ittorde e Nelaaɗo, immorde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko maandita kon e nder du'aaji makko ɗin, ɓe hunjino, ɓe maanditi, o maakayno, "Allahumma inni as'aluka fi'la al-khairati wa tarka al-munkarati wa hubba al-masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnatan fi qawmi fatawaffani ghayra maftunin wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika." Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Sheikh Albani wafaqahu wa qala sahih. Ɗo jeeya e ko maandita kon ko nanano Nelaaɗo no du'o, o maakayno, "Allah, miɗo torima gollugol moƴƴereeji, e accugol añiniiɗi, e yiɗugol miskinɓe. Miɗo toroma kadi nde yaafotoɗaami, yurminaami. Si a muuyi fitingol yimɓe am ɓen, si a muuyi cippingol fitna e yimɓe am ɓen, Allah waran, hara mi fitinaaka, hara fitna hewta Allah. Miɗo toroma kadi giggol ma, e giggol ɓen ɓe yiɗuɗa. Wa hubba man yuhibbuka. Allah, miɗo torima, wa as'aluka hubbaka. Miɗo torima giggol ma ngol, okkoran giggol ma ngol yiɗami. Okkan kadi yiɗugol ɓe yiɗuɗa ɓen. Wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Allah arsikan, okkoran yiɗugol golle tawa ɗen ɗon ɓattinaylan giggol ma ngol. Mo heɓi giggol Allah, hara o heɓi koy. Ndaare ɗo, miɗo torima giggol ma ngol, e giggol ɓe yiɗuɗa ɓen, e yiɗugol golle ɓattinooje lan giggol ma ngol. Allah okkoren ɗum ɗo. Wa fil Muwatta, ari ka nde deftere Muwatta, hombo wallifi nde? Imam Malik. An Umar radiyallahu anhu annahu da'a, itta e Abdullah ibn, itta e Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ñande go o torike. Fa qala, o maaki e nder torare makko nden, "Allahumma kaburat sinni wa da'ufat quwwati wa intasharat ra'iyati, faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala mufarritin." Balamɓe hanke, lamɓe hande no seedi honno? La ilaha illallah. Omar ko o lonti, ko o khalifa mo laami julɗo kala ka o woni. E nder ko o toroto kon o inni, "Allah, duuɓi an ɗin toowi, duuɓi an ɗin mawni. Doole an ɗen lo'i ka cellal, cellal ngal ɗuuɗa hande kadi, doole an ɗen lo'i. Wantashar ra'iyati, ɓe mi halfina ɓen, ɓe halfinɗaami ɓen, yo mi aynu ɓen, ɓe ɗuuɗi, saakitike jooni, état on ɗuuɗi, population an on ɗuuɗi, citoyen ɓe an ɓen ɗuuɗi. Jooni mi waawata jindugol, mi yaha fof, mi ndaara mo be ko honɗum woni e wullitaade. Aani ni lan, ko halfinɗaami kon no ɗuuɗude, doole an ɗe mi waawi waɗirde, mi danko ɗum ɓen no lo'ude, no fanɗude, ɓay duuɓi ɗin no toowude. Allah, faqbidni ilayka, Allah waran nu. Waraami, gayra mudayyin, hara naa mi yeebiiɗo, naa mi yeebiiɗo ndi ngaynateeri an. Ko halfinɗaami ɗo ko, wala mufarritin, wonaa mi welsindiiɗo." Ndaare, o tori mayde, tawi sinda o maayugol, ɗum no ɓurani mo, edi o yeebugol ɓe o lammina ɓen e hoore muɗum, o ronka waɗande ɓe ko lanɗo haani waɗande ɓe o laami ɓen. Ɗo ɗo ɗaɓɓata juutinanegol ka jullere ton. Hiɓe andi ko honɗum tana hombo woni ton. Mbele nduru seeɗa tawata koyeeran juutuɗo iwtiroya e ɓaawo muɗum, hara e wela. Ɓay hay mo innama ɗo jooni, ñande o ñande, o jonnete kilo 5 teewu o ñaama. O waɗane nebban nayi, o waɗane kala ñaameteeji welɗi ɗin, hara bal o naɓete hôtel mo 5 étoiles, VIP, tawa ko buffet ouvert, maana buffet maftuh, ko kala ñaamete mon tigi faala no woodi. Buffet, ya buffet ouvert, ko ya ar ñaameteeji ɗi neɗɗo anndaa ɗi aduna ɗo ɓiɗɗo Adama no ñaama ɗi fof hiɗi woodi. Wonaa kadi yaa wi'e jooni haa ko berkuɗo, naa goɗɗo rottante ko yaa yaaɗa ƴetta, ƴeeɗa ƴetta, suɓanoɗa ɗon hoore ma haa ka faalaɗa no ardindira ni, taarina haa huttiti. Inna yon tigi wonu ɗon lebbi tati, o yoɓata. Kono noon si ɗin lebbi tati gasi, o ƴettete o naɓe e fuuru ka bireediwal ngal wallinete ɗon fiyo ngal ɓenndu, o walline ɗon, naa ko ɗuuɗi de ko miniti 20 pet, o yaltine. Hal yaqbal? O jaɓay? Hombo jaɓata ɗum? Jaɓata. Idan, halfinaaɓe ɓen si ɓe annduno, itti responsabilité maɓɓe, daroyagol yeeso Allah, Allah lanndora on tigi gootum gootum, gootum gootum. Lanndo jawle ɗen ko honno ɗe senndira. Tooñaaɓe ɓen fuu, ko on tigi lannditorte, hay si mo o halfini tooñoyi, so anndi on tooñi, o diisinanooki mo, kono o annda tun o fanka ɗon, ɗum kadi o lannditete. Haa on tigi yaltano inna, "Hey, mi jonnitii on, ɗum nani." Ɗum ɗo non, wonaa chef de l'État on tun de. No ƴetti ton ari haa hewti ka almaamiijo. Tawa ɗum si wowlaama ko haqqille yatta o chef de l'État on, président ɓe ɓen. Ko kamɓe, yartuna dukulan awwaliya. Kamɓe atto naatde taw jooɗo e ɗum ɗo. Kono naa kamɓe tun. Ka almaamiiɓe woni e yennindirde, piira, yeena, fii luttugol ka ɗon. No woodi e nokkeeli goo, mu'sif no sunini moƴƴi. Tawata cippiru no woodi jooni, ay almaamiyagal ko manda, ko ya wonu ɗo duuɓi ɗiɗi, awa ɓeeɗa kadi ana duuɓi ɗiɗi, awa ko ɗo ko Timbo, awa ɗo ko Timbi, ɗo ko Labbe, ɓeeɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Donc si ɓeeɗo woni, be an apottoto, o lanni, lannaali, o mene kadi min jaɓaali, o ko mene wanno huunde kaari. Ani lam ta'udil umuru lillahi subhanahu wa ta'ala. Innama hiya li masaliha shakhsiyya aniyya muayyana. Piiji ɗin jooni yiltaaki fayda e telen Allah tun goy fii Allah. Fii Allah sino ton haray ko gokku tun ni, fii gongel ngel, fii teddungal ngal, fii menen on, fii ɗum. Ɗum kadi no heewi ton. Ɗum ɗo ko teddungal fop, ɓorde ley haa dow. Yo on tigi anndu ko o halfinaa kon, ko pellet halfinɗo mo on lannditoto mo. Ko Allah halfini mo ɓay ɓurɓe on tigi no woodi, ɓe heɓaali on poste ɗon. Si ko a président, no woodi jannguɓe ɓurɓe ma ɓe wonaali ɗon. No woodi jogiiɓe jawdi ɓurɓe ma ɓe wonaali ɗon. No woodi jogiiɓe dambe ɓurɓe ma ɓe wonaali ɗon. Jaa ko hombo jonno ma? Ko Allah. Kanko halfin ma. Si ko a almaami on kadi, si ko a almaami, no woodi ɓurɓe ma ganndal, no woodi ɓurɓe ma hulde Allah, no woodi ɓurɓe ma dambe, no woodi ɓurɓe ma ɓe fop. Kono Allah suɓu ma an halfini, o halfinaali ɓeeɗa. Sikkuɗa o lannditaako ma? O lannditoto wallahi. Torki Allah yo Allah waɗ en hulooɓe Allah. Allah waɗ en hulooɓe hakke. Allah waɗ en laɓɓinanɓe Allah. Allah waɗu hara ko laakhara ɓuri teddude e meɗen, ɓuri hittude e meɗen e ɗi o aduna ɗo. Yo Allah foygintin giggol aduna ngol ka ɓerɗe meɗen, waɗa en malaaɓe naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamina, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Sukaaɓe wonɓe waɗde bac e brevet e examen e lekkol, ɓe addi ɗo mbuuɗi ɗi ɗuuɗa foti. Ɓe tori en en fop. Ƴentorono ɓe Allah. Mo ɓe fi khasati nafsihi, ka wonki muɗum. Allah okkor ɓe hikka ko ɓe ɗaɓɓi kon, ɗaɓɓooɓe bac, Allah okkor ɓe, ɓe brevet yo Allah okkor, ɓe examen yo Allah okkor. Almaami ɓen ɗon. Ɓe addino mi sikki rowani kadi, ɓe tori Allah, Allah, ɓe toranɗe ɓe Allah, Allah jaɓi. Haray ko wasiyotoɗen kala jogiiɗo mapunde. Ko ka examen, ko bac, ko brevet, ko alhaaliji ɗin fof, yo on tigi anndu kanko, ko kanko ɓuri hanndude e jeejugol Allah. Yo immo jemma, hoore subaka, 4 heures du matin, o salligo, o juula ɓeɗe wo ko Allah taaginani mo. O wulla e Allah, o toro Allah, ka o sujji ɗon. Ko ɗon jiyaaɗo Allah mo ɓuri ɓattaade Allah. An a toragol Allah ko dewal. Ka toriɗaa ɗon, holli wonde ɗa qirriti Allah no woodi. A qirritike wonde Allah no mari. A qirritike wonde Allah no okka himo waawi. A qirritike wonde hiɗa lo'i, hiɗa hatonjini. Ɗum ko dewe ni aggondirde. Ko pellet, si a laɓɓinani Allah, ɓernde ma nden tawa no fewti ka wonɗa e toraade ɗon. A hawjaali, ko imma Allah okkore ko toriɗaa mo ɗon kon, ma ɗum o yiltane albala'u mo o hoddirno e hoore maɗa, ma ɗum o marana ɗum baraaji, tawa a hendoto ɗin ɗon yawmal qiyama. Ɗum ɗo fof aɗon tigi perdaali. No ɓuri si ko goɗɗo torani on tigi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.